Sanction ko fawa e Oustaz Hamid kon ittama few. Ittama few. Wona ɗum ɗo, ma ɗum ɗo, ko fop woni ittama. Fop wengitama. Ko ɗum anna kon. E weltondirana ɗon, kamɓe tigi ɓe duwani Oustaz Hamid, yo Allah jonituɓe cellal maɓɓe ngal. Oustaz Hamid, min weltani ɓe moƴƴa ɓay ɓe sattinano. Ɓe inni kamɓe, fondo maɓɓe hari naafi e yo goɗɗo mono e nder yewtere maɓɓe nde. Na ɗum ɓe faala. Na barmingol goɗɗo. Kono ɓe inni mo tawata, kala mo tawata. Ɓayr men fottani, vraiment, jama on buy weltora ko yewta ɗon kon. Ɓe inni kala mo tawata, ɗum ɗon hara barmini, hara ɓe tori yaafuye, woɗɗi ɓadi. Ɓe haali ɗum ɗo yeeso amen menen ɗo men. Inni fii fokkintingol ndu muraadu. Ɓayi meɗen waawi, min waawi eɓɓude ɗo men hayno, fii kala ko mar men 10, kono hara no woodi ton ko men yaani. Meni jooni hiiɗen e kohoɓe saare Labe nden, ɗum ko alluuje ɗen nayi, e fondation ji ɗin ɗiɗi, fondation Ceerno Ali Buuba Ndiyam, fondation Karamoko Alpha. Nde ñande jemma ɗon ka min jooɗi ɗon, min ñeñini haa min heɓi rendez-vous, bimbi nden ñande, menen e maɓɓe ka Kayɓooru Karamoko Alpha. Min immi ñalorma ka Fana, voilà, min ka Fana min waawi humpondirde e maɓɓe. Min yehi min yiitidi e maɓɓe, min holli ɓe no min traciri ni, hino ko ni min faala ƴettitirde muraadu ndun, no mi siforani on ɗo ni, min yiida e tambiɓe ɗo, min yiida e tambiɓe ɗo, min yiida e concerné ɓe, min yiida e jama wonɓe impliqué ɓen fof, min sakkitora concerné ɓen ɗiɗo, fii yo ndaarugol no feere heɓoro. Min e nder nden feere, ɓay tun min fottani ɗin piiji ɗiɗi, min anndinay mo kala e maɓɓe ella iwri ka mum. Ka kutuba, kon ko yewta ɗon, se wattani yila, ɓay mo waɗi sondage ka saare Labe, a taway e nder yimɓe 10 kala, minimum a taway njeeɗiɗo haa njeetato weltora ɗum ɗon, ɓay ka tigi tigi. Décision ko liggon ƴetti haa innugol ɓe a naatu ka juulirde, ɗon kadi jama o weltora. Mais ni ɗiɗo ɗiɗi ndaara ɓe yewtidette wo, sen fottana e ɗum ɗo, sen fottani en fof e ɗum ɗo, e waawa heɓude feere mum. E min yewti, min holli ɓeya eɓɓoore nden, e fondation ji ɗin e alluuje ɗen. E no woniri noon welata fii, ɓay min tongino ɗon. Min yewti, min yewti, min yewti, kono ɓay Allah newni ɓe heɗike men, min holli ɓe eɓɓoore nden, ɓe fof ɓe inni no waawi ka ɗum ɗo yultoya. Donc, ɓe jokkintini du'a, ɓe inni hara Allah dandu ka joggi o aray, meɗen waawi yiltitaade e maɓɓe, kono kamɓe kadi, si tawi tun on goonga ɗon, ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗe min haali ɗon, si mo kala anndintinaama wondema haray woodi ko iwri senngo mum, ko tata ko ɗum ɗon huɓɓi yiite nge, no waawi ka ɓerɗe ɗen rippo. Donc, min duwondiri ɗon, min waynondiri ɗon. Min haaldi jooni honɗum? Min inni jooni, yo min fuɗɗor toɓɓere aranere nden, ɗum ko tambiiɓe Oustaz Hamid ɓen. Min arti ka werde ɗo, ɓay ko ɗo min waɗi fof. Min waɗi kaydi. Mo min hii kene e gunndo o no yaltiti ton, min nodda on tigi. Min noddi ɗo sukaaɓe e mokobaaɓe buy ɓe tawata, ɓen ɗon meɗen tanƴini hiɓe iwtiri ɓaawo. Allah waɗi ɗon kadi sattuno, tentini hendagol woɓɓe ɓen, kono ɓe fof maɓɓe ɓe jaɓuno. Ɓe ari bimbi nde ñande ɓay, e son faami, tumbondira ɗo e alarba 23. E alkamisa 24 min yehi min yiidi e mokobaaɓe ɓen. Bimbi nde ñande, ɗum ko e juma on, min yiitidi ɗo e ɓe min tanƴini no telen ɓaawo Oustaz Hamid ma, en tout cas, no kañum no tawtiri telen non. Min ari min yiitidi ka werde ɗo. E no wona woniri noon kadi, ɓay ko débat min woni waɗde. Ko argol uddita débat on, yewta hakkunde sukaaɓe e ɗum, a ndaara haa ka solution. Min yewti ɗo, min yewti, min yewti, haa no Allah waɗirta noon, min fof min fottani kadi e ɗen toɓɓe ɗiɗi. Ɓe fof ɓe inni vraiment ko yewta kon kadi ka kutuba ɗa, waalanaaki jama on fof. Ɓurɓe ɗuuɗude ɓe weltaaki. Buy kadi no weltaaki kadi no liggon ƴettiri noon eɓɓoore nden, nden ɗon kadi, parce que ɗum ɗon kadi ɓurtuno huɓɓude yiite nge. Min yewti ɗo haa min tawi min tabiti e ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗon. Min inni en tabiti e ɗee ɗo en fof ka, fof inni ɗee ɗo en fottani, ko ɗum ɗo ɗiɗi ndaareten no ñawndire. Mi inni ok. E mi inni prochaine étape jooni ko hikkata ɗon ko yawgol Hoore Hollaande. Ɓay nden ñande kadi ñallal ngal fof meɗen ɗo juma on, tawi ɗon niɓɓi, wawataake yeeyde nden ñande. Mi inni jooni bimbi nden ñande min yaara e Hoore Hollaande, min yiida e jama on tun fof, na o ma o. Itti nden ñande kikiɗe ɗon, min ƴetti rendez-vous ton. E ɓe yiitidi ton haa ko telen jemma, min heɓi rendez-vous on, mi halda min hewtay ton telen e midi, e 12 heures, min yewtida e maɓɓe. E menen ɓe sukaaɓe ɓe yiɗon ɗo fof, e woɓɓe goo ɓe alaa ɗo, min immi. Min yehi Hoore Hollaande 12 heures on tawi min ɗon. Min tawi ka hangar ɗon, ɓe habbi min muraadu e seeru. Mokobaaɓe buy, sukaaɓe buy, ɓayru salle no ɗon. Min naatno salle on haa o heewi. E min huni laawol, min memmini yewtere nden kadi ɗon. Toujours kadi ɗon kadi hoyaano. Ɓayti 12 heures, naɓi haa 16 heures, meɗen jooɗi. Min yewti, min yewti, min yewti, min yewti haa ɓayru tun, min fof meɗen fottani, au moins ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗon, ɗen ɗon ko haqiiqa, ɗen ɗon ko goonga, koko waɗi, wonaa ko hoccitaa, wonaa bambangol ɓee ɗo, wonaa bambangol ɓee ɗo. Kono ella waɗiri cenɗe ɗen fof. Mokobaaɓe e sukaaɓe wonnooɓe ɗon ɓen fof, min fottani ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗon. Min faamondiri e hoore ɗen ɗon, e hoore piiji buy yewta, kono ka tigi tigi tawi ko ɗen ɗo wawata yaltude ɗon. Min faamondiri e hoore ɗen ɗon, ɓe fof ɓe inni ɗo, ɗee ɗo toɓɓe ɗiɗi ko non ko haqiiqa. E min inni a ɗo moƴƴi. Ɓay ɗon anndi noon harin e yewtere ka tigi tigi ɓay no fokkiteede teleren makka ligue. Si en anndi ligue on ko administration. Min inni ɓe jooni ko ɓe wallirta men, ko min wallindirta, min waɗ ɗon kaydi. Kaydi tentindi min yiitidi ɗon. Kaydi tentindi min fottani ɗen toɓɓe ɗon. Kaydi tentindi ellaaji ɗin iwri cenɗe ɗen fof ɗon. Tentini ɓayru ka kutuba ko ɗon yewtere nden fokkitiri. Ko ɗon wenjo ngon memmini, kono ko ligue on décision maɓɓe on ɓurti huɓɓude. Min moƴƴini kaydi ndin ɗon. Min jonni sukaaɓe ɓen ndi jannga français e pular ndi fira. Fof inni ko windi ɗon kon no tawti. Min jonni mokobaaɓe tato, ɓe waɗi batte junngo. Min jonni sukaaɓe tato, ɓe waɗi batte junngo kamɓe kadi. On tuma min hendi kaydi ndin, min waynondiri ɗon ka alansara. Min inni jooni ko hikkata ɗon, bimbi nden ñande, anndi nden ñande kadi niɓɓi, ɓay Hoore Hollaande no woɗɗiti, ko min yettata ga harin telen 17 heures yoni. Min arti ɗo, min waɗi réunion tinna, min haaldi bimbi nden ñande, jooni min hiiday e hikkiiɓe e ligue on, hara na hooreeɓe dow dow ɓen, hara wano ni na secrétaire régional, ma préfectoral, ma communal on taw. Ndaara ɓen ɗon kadi, si min fottana e ado ɗum taw de, ado ɗum taw, ɓay min wi Hoore Hollaande. E Oustaz Hamid harin ko min haanuɓe yiidude e maɓɓe ɗon. E humpita so wattani la ɓe sellani ni. Ni ni ɓe yehi seeni Conakry ñawndagol. Haa hankin ɗo harin hiɓe hospitalisa. Minen tigi ko nden ñande min humpiti ɓe yehi Conakry. Ɗon kadi wonani men annde goo. Min arti min jooɗi ɗo. Ado min yiido e ligue on, ngam artude ɗon. Min jooɗi hay minen tigi min pooɗondiri. Min ni ko honno gerreten ɗo. Jooni noon ɓen ɗon alaa ɗo. Ɓen ɗon noon ko ala, ɓe tawa ko tugalal e nder haaju on. Min jooɗi ɗo, min jonnindiri eɓɓooje façon nooneeji ɗin fof min waɗi, min he. Nodden ɓe ka téléphone. Hollen ɓe ka fewndi ɗen. Hollen ɓe no eɓɓuɗen ƴettitirgol muraadu ndun. E no Allah waɗirta noon, min jooɗi ɗo, min noddi ɓe. Min hiwrondiri haa moƴƴi, min lanndi si ɓutti ɓe ni. Min inni, si ɓe newni, menen sukaaɓe telen men 15, ɓay harin groupe on no ɓeydaade tun. Wano min holliri noon groupe on, min hombanaani hay gooto baafal. Ko ɗum waɗi, hay groupe WhatsApp min moƴƴinaano. Fii kala suka faalaaɗo naatude, yo ar naata, min jonnindira hakkil, min ndaara si feere heɓoto. Min inni si ɓe newni jooni, min waɗa haut-parleur, tawi menen telen 15 haa 16, meɗen jooɗii ɗo. Ɓe inni ɓe newni. Ɓe newni, ko mi woni on sifanaade ɗo itti ka fuɗɗorde kon, haa ka wonɗen ɗo, haa no min yaari Hoore Hollaande ɗon ni. Min jooɗi, min expliquani ɓe. Min ƴetti tan ko ƴettata ko min expliquani ɓe. On tuma min inni ɓe ko honno ɓe yiiri. Min anndintini ɓe, min inni vraiment ka tigi tigi pooɗotiro ngon kaka kutuba mon ɗon iwri. C'est vrai, yewtere liggo on ɓurti renndinde ɗum on. Min ni jooni haray ko honno wallirton en fii ɗum ɗo? Parce que minen fokkitani télé yaargol ka ligga. Lan tañini ka haut-parleur ɗon, Oustaz Hamid, min weltani ɓe moƴƴa ɓay ɓe sattinaano. Ɓe inni kamɓe, fondo maɓɓe hari na fii yo goɗɗo mono e nder yewtere maɓɓe nde. Na ɗum ɓe faala. Na barmingol goɗɗo. Kono ɓe inni mo tawata, kala mo tawata, ɓayri men fottani vraiment jama on buy weltora ko yewta ɗon kon. Ɓe inni kala mo tawata ɗum ɗon hara barmini, hara ɓe tori yaafuye, woɗɗi ɓadi. Ɓe haali ɗum ɗo yeeso amen, menen ɗo men fof. Meni très bien, meni ɗo au moins, ɓe addi facilité kamɓe kadi. Ɓe inni kono non intention maɓɓe on, fondo maɓɓe ngon hari na ɗum few. Min inni awa. Min yewti ɓayi ɓe nawni, ɓe waali. Min hatti ɗon, min kupi téléphone on. Bimbi nde ñande min haaldi jooni yo min yiitido e liggo on. E hikkuɓe e liggo, na liggo on taw, ko wano mi welliri on non, ara na secrétaire régional, ma communal, ma préfectoral. Min haaldidi e ɓen ɗon, min fottay kadi fayin ka Kayboru ka Karamoko Alpha. Min immi min fof kadi nden ñande. Min yehi ka Kayboru ton, min fotti e maɓɓe. Min jooɗi, min sifaniiɓe ɗo haa no min yewtiri non menen e Oustaz Hamid. Min sifaniiɓe ko min faalaa kon ton. Min sifaniiɓe, min lanndiiɓe si tawi ɓe tawti ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗon, ɓayri ɗen ɗon menen meɗen tañƴini ko haqiiqa on non. Min yewti, min yewti haa ɓe inni ɓe tawti ɗen ɗon. Ɓe welti moƴƴa eɓɓoore nden. Donc, yehi haa min feppondiri ɗon, e ɗum ko wano Alhaji Malik Markala, e Alhaji Sayfullahi Daka, e Alhaji Safiu, e Alhaji Bobo Moske, non, non, non. Moko baɓɓe non. Mi yewti haa min fottani ɗen toɓɓe ɗon. E kono ɓay ɗon anndi fayin, wano mi holliri non naanen, meɗen fokkitani ligue régionale on. Wano mi holliri on non, ligue on noona woniri wo ko administration. Administration ko bee kaydi. Donc, mi yewti ɗon feccere ñallal kadi. Mi yewti kono alhamdulillahi rabbil alamina, ɓay tun Allah waɗi ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗon, ɗen ɗon ko goonga, ɗen ɗon ko haqiiqa. Min fof min cati e ɗen ɗon, min fottani e ɗen ɗon. Min waynondiri ɗon, tawi jooni ko ndaarugol no ƴettira programme, yiitida jooni non e hooreeɓe ligue on kadi. E nder ɗum, min haaldi fayin yo min yiltito e Oustaz Hamid. Ɗon anndi ɓe waɗi yewtere ka téléphone. Min sukaaɓe telen 16, min fof min nani. Ɓe inni kala mo ɓe barmini e ɗum ɗon, hara ɓe torike yaafuye. Na non ɗum wonno fondo ngon. Min inni jooni fii ɓurtugol fasilitugol. Ta min yaw haa to min boota, ɓay ko ɓuri kaanude ko ya yaw haa duɗɗoɗaa, ta ko ya yiltito. Sa yiltitike ko ɓuri kon, a heɓoytaa ko faalaɗaa kon. Sitta sa ɗaɓɓii kure ɗen fof jogoɗaa, si yahaa ka waaño nde wootere. Min inni jooni ko min faalete, ko ɓe wallu men, mi heɓa kaydi ko kum fanndi, way si ko binndol. Kon ko ɓe yewti men ɗa, kala mo tawata ɓe fawñike e nder kutuba maɓɓe on ɗon, ɓe barmini, na fawñike, ɓe barmini, mi fillito moƴƴa, hara on taƴindiraani. Kala ɓe tawata ɓe barmini, hara ɓe tori yaafuye. Kala mo tawata. Min hay si ko ɗum ɗon jooni ɓe waɗani men ɗum ɗon e kaydi. Ɗon kadi min pooɗondiri, min pooɗondiri, haa min ni moodi ɓe ano nawni ta min sonjuɓe, ta min sonjoy, kono min inni ko min ñeeñi min heɓa ɗum ɗon, hara si min yehi yeeso sattoyta. Allah waɗi min noddi ɓe ɗon kadi, min ɓurti, min ɓurta ɓe weltanaade kadi, ɓe sattinaani. Min noddi ɓe telen 18 heures. Yewtere nden juutaani, ɓe inni min, ɓe inni ɓe waɗe. Yiltiti ɓe waɗi ɗum ɗon ko innetee ɗo futuro, tawi min hendike kaydi ndin, ɓe addani men ndi. Min ni ɗo noon en heɓi no feƴƴiro en kadi yeeso. Ɗo ɓurti moƴƴude kadi. E bimbi nden ñande, lantan ini ɗon hari woni alati on. Bimbi nden ñande e tenen on. Min ƴetti programme, rendez-vous, yiitidugol jooni noon. Woni ɓen ɗon, ɓen ɓe min yewtidi, cukkittooɓe liggon noon. Ɓayri men faamondiri e ɓen ɗon, woni ɓen ɗon, woni hooreeɓe liggon, secrétaire régional, préfectoral e communal, min ƴetti rendez-vous menen e ɓen ɗon fof. Min ari min jooɗi. Ɗum koye lendi on tenen. Min yewti ɓe haa jooni no iwri non haa ka woni ɗon. Itti kono min mooɓondiri ɗo ni, no min yaari non haa min hewti ɓe ɗon. A anndi meɗen jogii ko fanɗi o kaydiiji ɗiɗi jooni. Min yewti ɓe, tentini kadi, min anndintini ɓe ɗen toɓɓe ɗiɗi. Ɓayri min inni si ñawnday ɗum ɗon, ko bee haalindirane e goonga. Min jooɗi yeeso maɓɓe. Min inni vraiment, ko Oustaz Hamid yewti ko welaani jamaa on fof. Kono non eɓɓoore nde kamɓe liggon ɗon, nde ɓe ƴetti nden à chaud. Ɓe ƴetti ɓe inni naa e ɓe yaw ka juulirde, ɗum ɗon huɓɓi ɗum on moƴƴano. Min inni ɗon kadi moƴƴaano. Min yewti haa min gayni, ɓe tawi kamɓe kadi hiɓe tawti ɗum ɗon. Ka ɓe tawi hiɓe tawti ɗen toɓɓe ɗiɗi ɗon, tawi haaju on ɓuri welde fii. E jooni, ɓe welti haaju on no yaari non, ɓe weltani waɗuɓe haaju on, ɓe weltori no haaju on hewtiri ɗon non. Min présenti ɓe kaydiiji ɗiɗi ɗi min addori ɗin, ɓurti kadi tekkinde muraadu ndun, ɓe ɓurti kadi weltaade. Min ñeeñini ɗon kadi, min heɓi kaydi, faamondira fof wondema e sanction ko fawa e Oustaz Hamid kon ittama few. Ittama few. Wona ɗum ɗo, ma ɗum ɗo, ko fop woni ittama. Fop wengitama. Ko ɗum anna kon. E weltondirana ɗon, kamɓe tigi ɓe duwani Oustaz Hamid, yo Allah jonnitu ɓe cellal maɓɓe ngal. Ɓayru woɓɓe amen ɗo yiya e vidéoji ka ɓe waali Conakry ɗon. E woni vraiment, woni yewtere makko baare ɗon kadi. Itti e hooreeɓe saare nden fuu. Min yewti ɗon haa min hendi menen kadi on kaydi ɗon, jooni sanction on o ittama. Ɗiɗa kaydiiji kadi, menen kadi min hewtini ɗi. Donc faamondira, yarlondira, muññondira ɗon, ɗum ko e tene. Itti ɗon jooni, tawi meɗen ndaarde ko formule hombo mi waata humpitirde on, hara min hawjaani tun. Ɓay ɗa anndi, ɗa yaade heɓa toɓɓere ta vraiment ko moƴƴi, kono so a yeeya a hoccike tun a waɗiri no waɗirɗa o, haray moƴƴa. Hay ɗum menen ɗo so wattani yila, ko paykoy woni yewtude haala mo ko baaɓe. Si paykoy immanike inni no wakkilaade, ñawnda hawre ko woni hakkunde mo ko baaɓe, ko wattanda yila o no fanɗi. Parce que ka yeƴƴitorɗa o, hiɗa waawi duɗɗaade. Kono ko a ñeeñi. Kono ko ɓuri men wallude ɗum ɗon ko fop, fayi mi ɓurta, mi yewti ɗum haa mi yewta kadi ko ɗen toɓɓe ɗiɗi, ko tawata ɗen ɗon hiɗe humondiri e goonga on. Ka min yiituno ɗen ɗon, min jogiiɗe, min accitaande e nder o processus mo mi haalani on ɗo fuu. Donc, min faamondiri ɗon, min hendi ɗum ɗon, duwondira, waynondira, itti ɗum, itti nden ñande, addi bimbi nden ñande hanki. Ñande o meɗen jooɗi ɗo, meɗen yewtude, min ndaara ko honɗum min waawata waɗde, ko honno min waawirta waɗde, ko honno min heɓirta kalfe haanuɗe ɗen, fii waawugol vraiment humpitugol no ɗum ɗo feƴƴiri non, hara fus waawaani bontude ton. Donc, haray ko non yaari haa no min hewtiri ɗo ni. Ɓay so wattaniila e wano yewtere compte rendu mo liggoowo wanno, e tawi a innay émotion no e mum seeɗa, on accay hakke. Donc min tawi ɗo e min hawjiri non, ɗum no tawa ko addi min haa min inni yo min jooɗo, min ɓurta yewtude. C'est vrai, min golli buy, kono golle tigi tigiije ɗen ko ɗo ɗe waawata ɗumannaade. Min ƴetti recul, min yewtiti, wano si mi ndaari ɗe balɗe ɗo, min yewtay ɗo haa minuit on timma fayda, hara meɗen jooɗi ɗo, meɗen pooɗondirde ko honɗum watte kunɗa mo ka ko ŋaani wonde ɗon, ainsi de suite. Donc jooni noon fii ɓurtugol résumugol, fayda ko nii men waawiri e naɓirde muraadu ndun.